ñande mawde cabantati e goho duujal 2024 caggal jibinede annabi Isa mo jam e kis ngoni e mumo in hawre ajuma 22 saftorandu 1445 ferro mawde malade e dow men kettuɗen Lawgure Fulfulde TV. Samba ɗanninomo ko juuti nelani neldani ha waɗi saha goto o felliti windude bammakko ɓatake caggal calminali o wi baba no ɗiɗe mbaɗi no to woɗɗi waɗi no rendo waɗi baba o jabtimo wi ɗiɗe kay gonti tati to woɗɗuno kay ɓattima rendo kay sakima darorgal yontaɓe si holmana ɗi konguɗi ndondi arɗo dia ɗi kongi jiɗi wiide ko holno ɗiɗe mbaɗi o lamdi ko holno koyɗe mbaɗi o wi ɗiɗe gonti tati firti ko koyɗe natti tidde o watti tuggade no to woɗɗi waɗi o lamdi ko no jiiɗe mbaɗi o wi to woɗɗuno kay ɓadima firi ko gite natti yiide to woɗɗi no rendo waɗi o lamdi ko no ñiiƴe mbaɗi o wi rendo kay sakima firti ko ñiiƴe kay coli koye sawtowol arɗo dia mo windi ñiibi e daroggal yontaɓe si mo ñaabini e tule oole Lawgure Fulfulde TV wi'en hakkille ma ko desdal ɓurgal mawnude ngal jogiteɗa woto ɓollin ɗum woto hebbin hen kecce e cagarti aw e mum gandal final e kala ko nafata yo jam ñallu saro e adunaru ndu kala